Joni DJ Son, e nder ɗum ɗo fof, ɗin duuɓi ɗon fof, konko waɗɗa ɗon, kono ɗum apportan ma ha gila wonɗa ɗo? Honɗum ni? DJ yagal ngal. Ko honɗum ɗum apport gila fuɗɗiɗa DJ yagal ngal? Bon, sérieux noon, Asi, tu m'imposes à parler des choses, goɗɗi ɗin ko personnel déjà. Mais kasi ɗa wawi ko santiruɗa kon, ɗa wawi yewtugol ko santiruɗa kon. Mais ko honɗum ɗum apportan ma DJ ma on? Parce que buy inni ɗo DJ Son ko internet, c'est-à-dire ka DJ e hoore DJ ɓe fof kawni DJ hoore maɓɓe. Ko honɗum ɗum apportan ma ha joni ɗo? Sérieusement, ça c'est trop, trop difficile à répondre. Mi faalaka wowlude sifa ɗin ɗon. Mais vas-y, t'inquiète. Vas-y. Mais ça m'a apporté quelque chose, annduɗa. Alhamdulillah. Rabbil alamin. Min personnellement, e nder DJ yagal, 30 ko mi heɓi hen e 25. Ko ɗum ɗon waɗi ha mi heɓi terrain am. J'ai des, si mi wawi ɗum innirde, je suis un petit entrepreneur. Entrepreneur, pourquoi? Parce que j'ai des deux roues, dogoji ko laawi, et des trois roues. Ko annduɗa, je vais naɗante. Genre cak cak quoi, moto. Sifa ɗin ɗon. Bon, et bon, y en a beaucoup. Bon, mi haala toon parce que on question ɗon, mi faalaka hen nadde parce que c'est ma vie. Ça m'a apporté quelque chose. No wuurude kadi, mi toroto Allah kadi, parce que, bon, faamu ɗon. Parce que ɓe innay, DJ Son neeɓi ɗo, mais fus ɓe ala mo yiirude. Ça veut dire encore? O golli ɗo duuɓi. Hannde ɓe o aditi ɗo ɓen, par exemple, hannde ɓen no waɗde piiji, ko DJ Son duwano heɓude. Ɓe ɗo waɗde piiji comme? Ɓe wonɗa inde ko DJ ɓe, DJ ɓe wonɓe ɗo ɓen. Hannde min mi innay, ko ɓe woni innude kon, DJ Son neeɓi ɗo, mais o yiiraka e fus. A yiɗa woni hollitagol. Merci. Ko ɗon noon andi nane, min, je ne veux pas parler. Mais ɗa woyi, ɗa woyi. Attends seulement. Mais mana seeɗa. Merci beaucoup, vas-y. Mais ko ɗum ɗon min numa nane, faalaka wol natude e ɗi en détail ɗi. Parce que je pense que ko mi heɓi e mum, walla ɗum, c'est pas exposé pour yaltingol exposé fii honɗum. Mais je suis discret. Min kala annduɗo lan, je suis discret. Andi discret? Andina, mi annda ɗum, est-ce que andi ɗum ɗo? Bon, pulaar, ko no mi wolita ɗum e pulaar. Giɗo, ɗa wawi expliquande ɗum ɗo, no ɓay Allah waɗi o inni mi faamaali ɗum ɗon. Ɗa wawi expliquande? Ma ɗum ɗon. Je continue avant humo sowndaade ma. Mais je suis discret, peut-être goɗɗi ɗi mi sikka, mi yaltinay ɗum e nder culture on. Pourquoi? Je pense. Parce que a yaltini Ah si, si tu permets. On avance, ça va. DJ Son, jaɓlo question rapidement feƴƴenno, parce que ko ɓe woni e haalde ko mi faala yo ɓe anndu ɗum ɗon, parce que anndi hannde ene milieu ɗo ɗo mari problème gooto. Parce que hannde ɗa waawi adaade goɗɗo e nder milieu on, aduɗaa mo. Wona ɗo, par exemple, 10 ans. Arɗo hankin, hara ko 2 ans waɗi ɗo. O feƴƴito ma, o ɓura ma an ko golluɗaa ɗo kon e nder duuɓi. Ɗo? Ɗo. No woodi? No woodi. Ko hombo? Na, hay sina ɗo, no woodi. En fait, ko aduna o fof wayi noon. Ƴettu exemple ko mi inni ma kon. Nanu. On est là. Ko fof mi inni, no woodi yimɓe ɓe golle e nder huunde, hara ko duuɓi 10. An ara e nder 2 ans golluɗaa toon. C'est-à-dire feƴƴitoɗaa ɓe, heɓaa ko ɓe heɓeenoo ko. Bien sûr. Ko honɗum waɗi ɗum ɗo? Bon, ɗum ɗon lanndo Allah. Ɗa walla nde mi lanndo Allah? Non, lanndo Allah. Allah mi waawata lanndaade ɗum ɗo? Bien sûr. A jannga Qur'aana? A annda ko ɗum no firi? Non, attends. Non, non, sa inni yo mi lanndo Allah, c'est-à-dire an a yedde woni, an e hoore ma yedde woni. Ko wonɗa yewtude ɗon ko. Jento lam moƴƴa ko mini haalde ko. Yaafoɗa noon, excuse. Merci. Ko fii honɗum? Ko fii honɗum? Lanndo Allah. Mi waawata lanndaade Allah, ko mi waawi lanndaade ɗum, parce que woni invité jo an o. Min ko domaine o Allah mi natta hen. Est-ce que ko domaine Allah mi lanndi ma ɗum ɗon? C'est-à-dire, kono woni domaine Allah ɗon? Domaine Allah woni on ɗum? Kono woniri ɗum ko domaine Allah mi lanndi ma? Asi waɗi ɗo 20 ans. Tout le temps humo yiye e Jama TV, Asi 20 ans, 20 ans, Jama TV, 20 ans, 20 ans. Chaque jour devant les caméras. Dalanda ara e nder 2 ans. Wona Jama, wonde, tawa mon Jama TV, iwa ɗon, o nane exemple, Wuri, tu m'excuses, nana mo TFM. 1 an, O nane, bon, France 24 walla Trace TV. Maanaam. Aɗa anndi kelan o question, on ɗo question aɗa anndi kelan mo min? Non, faɗo, mi explique ma. Il faut heɗoɗa. Jooni noon, ɗum ɗon, est-ce que ko Allah waɗi, walla ko aasi waɗi ɗum, sali ɗum ɗon, walla ko honno? Goɗɗum ɗum. Ko ɗum ɗon mi lanndi ma. Goɗɗum ɗum. Ko ɗum waɗi mi innuma ko affaire u Allah ɗum ɗon. Ɗum ɗon na très simple question, c'est très facile de lan anndi ɗum ɗon. Goɗɗo ɓura lan anndude Allah, an a ɓura lan anndude Allah. Question simple. Non, ko ɗum parce que ka woli fii ɗum non quoi. Mais si tawa lan innude. Ɓurma anndude Allah. Non, non, ko an woli ɗum ɗo, ina yo mi lanndo Allah. Déjà taw on réponse ma ɗo, min mi innay. C'est pas la peine, mais ɓay ko non arduɗa jooni a yahay quoi. Jooni ɗum ɗon, min mi lan anndi. Mais c'est facile. Ah, ko muyɗe Allah. Ko Allah waɗiri non. Mais ko golle an ɗe, ko wakkilaare an ɗen kadi, e muñal ko mi waɗi ko milieu kon apportani lan. Mais est-ce que no DJ Sow heɓi on muñal ɗon non? Ok. Bon, en tout cas, alhamdulillah. Ko mi heɓi e milieu o, e ko mi jiji e concert ji ko adduɗa ɗon, nanen hiɗa faala concentrade ɗon pendant 20 minutes. Sérieusement, alhamdulillah.